Kaari e kaari, hiɓe jenti hito an ngon, ko min halfini ɗum ɗo, mi seedinii ɓe. Ɓee ɗaa ɗiɗo heɗiiɓe, wattidi e halfinaaɗo on, ɓe innde ko men seede, ngoo hito ɗo ko hito kaari mo men anndi on ni. Ko men seede wonde o halfiniima resingol o ɓiɗɗo makko. Ka sharia, ko ni piiji ɗin haani yaarude. Enen, ko ɓuri kon ko mahuɗen piiji ɗin ko e hoore hoolaare. A waɗana en ɗon tun, a mon tan nanngu winndugol, a ɗum tan nanngu tonngol en ɗo addugol seedeeɓe, a ɗum ɗon hewta hakkunde meɗen. O'o. Islaamu on jaɓataa ɗum. O wii ɗo, "Aw dhi ra'yi min ahliha." E ko hankaagal e tuuginegol e nder gorol makko ngol. Wonaa bappa makko pati, wonaa koto makko pati, wonaa no woɗɗitii, kono ko gorko joomiraaɗo feere, mi maana joomiraaɗo feere na joggol jawdi ndin. Ko anndiraaɗo, so waɗi ko heewi kon hawrondira e sawaaba. Himo jaɓana, mo teddina, mo mokombini, himo anndi ko haani waɗde. Oɗo kan no waawi okkitirgol. Kono non, wonaa yo pooɗondir e waliyaaɓe ɓattiiɓe ɓen dey. Ko si tawii ɓee ɗo waliyaaɓe ɓurɓe ɓattaade ɓen, o wi, "Awa, ella alaa, ɓay hiɗon ton, ko onon woni Konaakiri ton." On ɗon haray mo waawi okkitirde. O wi, "Awi sultaani, maa hara ko laamu ngun." Si debbo okkitiraama, tawa ɓee ɗo fof tawaaka. Maa ɓe tawa kono ɓe newna, waliyaaɓe ɓen ɗon kono ɓe newna. Waliyaaɓe ɓen alaa ɗon kono siɓɓe makko ɓattiiɓe seeɗa e gorol makko ngol no ɗon kono ɓen kadi newna. Laamu ngun newna, wolnaaka fii muɗum. Yimɓe tun mooɓondiri ton wi Allahumma salli ala Muhammad wa sallim, ɓe waɗi dewgal ngal sellaali. Dewgal ngal haray sellaali few. O wi, "Wa qad ikhtulifa fi daniyati." Luutondiraama fii sonnaajo jaasuɗo. Faandaa jaasugol ngol ɗoo, wonaa jaasugol ka diina, ko jaasugol ka social, maa ka tagudi. Hay mettere. Bi maanaa ko ɓe faandiri o daniya, maa dani'a, ko sonnaajo mo worɓe fayda faalaaka. Imma sabu anngal ngari makko, maa sabu anngal darnde makko, maa sabu anngal jawdi e maɓɓe, ɓe fow hay huunde alaa. Ko miskinɓe Allah e dow daande mum, ɓe fow. Arno ino, "Hee, mo naati ɗo, ara naati e donngal." Maa hara mo mari dambe, mo anndaa ko yimɓe tedduɓe, yimɓe koohooɓe, ɓen kadi ɓe sontataa. Maa hara mo mari jawdi, maa hara mo jogitii diina. Aɗa maaki jokku jon diina kan, ɗum woni soobee. Jooni non ɗum ɗon fof alaa. O dani'a ko ɗin ɗon naldina kan de, kono ɗiɗa tati non alaa. Ɓe wi yeddondiraama fii oo ɗoo, an tuwalliya ajnabiyan, nde o wattata so e hoore makko e junngo janano, yo resin mo. O ara o tawa goɗɗo tun, o inna, "Hee, Allah wallila mi heɓii ko jombammi. Oo ɗoo woo no faalaa mi kañum." Ɓay futtunde woo no woodi hoccoowo. Mi faalaa ya ƴettan okkaa mi wona. O ƴetta o okka. Ɓay no gasi, so on fuutike, gasa welataa heɓude hannde kadi. Fi furas, ida fatat, sa'bu an tatakarrar. No woodi occasion ji goo, si ɗi laawike, kana ɗi fillitorta. Ɗoo yeddondiraama si tawii oo ɗoo waɗirii non, o arii o jonni goɗɗo hoore makko, ani o halfini okkitirgol mo ngol gorko janano. On gorko janano ƴetti okkitirii mo. Yarde haray ngal dewgal ɗo no selli ka ngal sellaa. No yeddondiraa. Kam nder madhab Imam Malik on no yeddondiraa. E riwaya goo fillaama Imam Malik wi ngal ɗon dewgal ella alaa e maggal. E riwaya goo o inni ngal ɗon dewgal ngal sellataa sinaa hara waliyaaɓe sonnaajo on ɓaawo ɓe nanoygol ɗum ɓe inna gasii, men jaɓi, men weltori, men yetti Allah. Amma ɓe nanoya tun wonde o okkitiraama, en e o okkitiraama, eyyo, ah, menen ɗo men anndaa, men hollaaka. Haray bonii ka bonaali. So ndaari ka sharh on taway no yeddondira, kono ko ɓuri sellude kon, dewgal ngal haray ngal selli. Dewgal ngal haray ngal selli, sabu ndaarugol maslaha on. O wi, "Wal ibnu awla min al abi." O ari no jooni waggol tartibul awliya, ardindirgol waliyaaɓe sonnaajo on, ko hon ɓuri jogaade doole? Mi yetike on Maalikiyankooɓe ɓen, kamɓe tun ɓe weddi ɗo feere, ɓe inna min mufradatil madhab. Maalikiyankooɓe ɓe inni, sonnaajo on si tawi mo jibini ɓiɗɗo gorko, on ɓiɗɗo gorko hellifaama. Jooni, imma gorko makko on maayi, accii mo, maa accitii mo, goɗɗo goo no faalaa mo jombude. Ben makko kanko sonnaajo on no wuuri, ɓiɗɗo makko gorko on no wuuri. Ko hombo e ɓee ɗoo ɓuri handude e okkitirgol mo? Kamɓe inni ko ɓiɗɗo makko on. Ɓay jooni si o sonnaajo mayno, acci jawdi, senndugol ndin jawdi ɗon, ko hombo ɓuraynoo geɓal? Sikke alaa ko ɓiɗɗo makko on. Ben makko ko jeegaɓal ƴettata, ɓiɗɗo ƴetta ko lutti kon fow. Ɓe wi'i ɗoo kadi ko non. Haa, kono no serti. No serti. Luttuɓe jumhur wi'i ko baaba sonnaajo on ɓuri handude okkitirgol mo edii ɓiɗɗo on. Ayna yadharu thamaratul khilaafi? Ngal yeddungal ɗoo ko honto e ko ngal rimata, honto dinɗe maggal on yaltitata? Si tawii jooni baabiraawo on wi'i ko ɗoo okketee, ɓiɗɗo on wi'i ko ɗoo okketee, tawa naa gorko gooto, mo bee cangike nokku goo, ko hombo jogii priorité? Ko selli kon ko baabiraawo on, si ko Maalikiyankooɓe wi'i haray ko ɓiɗɗo on. O wi'i jooni non ko ɓiɗɗo on ɓuri handude e baaba sonnaajo on. Si feƴƴii non e ɓiɗɗo sonnaajo on, o wi'i, "Fal abu awla min al akhi." Haray baaba sonnaajo on ɓuri handude e okkitirgol mo edii neene gooto, baaba gooto sonnaajo on. Ko non yaari, "Wa man qaruba min al asabati ahaqqu." Ɓurɗo ɓattaade on e asaba sonnaajo on, asib, yani ronirooɓe mooɓugol jawdi. Asaba ɗum woni gorol makko ɓurɓe hiɓɓaade ɓen. Ɓurɗo ɓattaade woo ko on ɓuri handude edii wonɗo senngo toonin makko. No wi'uɗen non jooni hakkunde neene gooto, baaba gooto, kañum e baaba gooto tun. Maa ɓiɗɗo neene gooto, baaba gooto, e ɓiɗɗo baaba gooto tun. Maa bappa neene gooto, baaba gooto ben on tigi, e bappa baaba gooto on tigi tun. Idan ɓurɗo ɓattaade on haray ko on ɗon ɓuri jogaade doole, ko on ɓuri handude e okkitirgol. Wa in zawwajaha al-ba'idu mada dhalika. Kono non si ɓurɗo woɗɗitaade on okkitiri, haray ɗum kadi selli. Si tawino, yan ɓurɗo, si ɓurɗo woɗɗitaade on, woɗɗitiiɗo on okkitiri, si tawi ɓurɗo ɓattaade on alaa ɗon, woɗɗitiiɗo on okkitiri, ɗon gasi, ɗum haray selli. Amma si tawi ɓurɗo ɓattaade on no ɗon, o newnaali, woɗɗitiiɗo on okkitiri, yarde ɗon kadi haray jaɓete, ka jaɓataake. Haray dewgal ngal selli, ka ngal sella. No yeddondira moƴƴi non e nder madhab on e kharij madhab on. Jooni ndaarete, o woɗɗitiiɗo, okkitirɗo, mo okki on, ko nanondirɗo e jiwo on, maslaha on no timmi ɗon, o ɓurɗo ɓattaade ko honno o salori? Si tawi ko o salori kon no yoni, moodi, neɗɗo fof fotaa e ƴettugol ɓiɗɗo mum debbo maa banndiraawo muɗum okka sifa o. Ɗon haray ko yo dewgal ngal yo nafirde. Aa, tawaama O woɗɗitiiɗo o ndaaro maslaha debbo on, o okki mo mo o foddi. Oɗa ɓurɗo ɓattaade argument ji ko addi kon yona. O wi'ugol, no, ɓen ko ɓe telime, ɓen no woɗɗiti. Woɗɗiti kam en, yimɓe kelli, kono ko a telime de, ɓen buruure. Haykugol ɓiɗɗo mum noon. Ɗum noon fof kontataake. Ɗum hatta dewgal ngal ngal sella. Maa wi'ugol, na ɓen a yi'aali mbaare ko ɓe acciti kon. Ɓen wo ɓe nanondira e bolonda maɓɓe. Tawa ko sabu diina kan, ko ɗum haɓidi on tigi e bolonda mum. Ɗum noon fof haray bonnata dewgal ngal, dewgal ngal continue. Bi maana ko ndaarete ko maslaha sonnaajo on. Awwalan. Ko wiira e waliyu waɗe, ko tawde sonnaajo o fayda ndaarugol moƴƴi ma'alat, piiji ɗin yeeso, ko honno warroyta, fayda si ɓe yiɗi haa ɓe ndaarata ɗum. Ɓe ay moodi walle lan tun. Wi'a non yo waliyu on wallito mo ndaarugol tefa, teke teke no yurnito moƴƴi. Kono ko fii maslaha makko on kanko on sonnaajo. Si idha tahaqqaqat al maslahatu bi tazwij al ba'id fa an nikah yakunu sahihan. Si maslaha on timmi fii kala ko ɓurɗo woɗɗitaade resini mo, alhamdulillah, dewgal ngal haray no timmi, dewgal ngal no selli. Kono ɗum ɗon fof ko si tawii debbo on no jaɓi. Amma yo ɓurɗo woɗɗitaade yo wii okkitiri, tawa okkitirde ɗon faalaaka. Ɓurɗo ɓattaade on kan diisinaaka. Ɗon ɗon haray ngal dewgal ngal sella few, sifa waɗungal ngal e ɗee balɗe ɗon. Ko mi sifani on kon nan. O wii, walil wasiyyi, no woodani wasiyaaɗo on, an yuzawwija tifla fi wilayatihi. No sella wasiyaaɗo on ka o jombanta paykun tosokun kun e nder kalifu makko on, waliyaagal makko ngal e hoore makko. Goɗɗo harfini ko wiyetee wasiyu, en yewtiino ko wiyetee wasiyu, ko neɗɗo ƴetta ɓiɓɓe mum ɓen halfina goɗɗo, inna ɓee ɓiɓɓe an ɗoo, mi tanƴini nde nawna ɗoo nde accataa lan. Maa miɗo yaade voyage, mi anndaa si mi artoyay. Miɗo yaade jihaade, mi anndaa no waɗiroyta. Kono no wayi woo, no wayi. Ɓee ɓiɓɓe an ɗoo, mi wattii ɓe e sookeeje maa ko yaa dankano lan ɓe si fewndi. Ko mi waɗanaynoo ɓe kon fof waɗan ɓe. Ko marɗaa feere kon. Okkitirgol fewndiiɗo, njombangol fewndiiɗo, fewjugol fii maɓɓe ko an mi halfini. O wiyetee wasiyu. Oɗo no waawi njombangol paykun kun o halfinaa, hay si tawii tawa kun hewtaali kellefiyee. So o yi'anii mo jooni jiwo, o hulita on jiwo laawa mo, o njombanan mo. Ko paykun taw. Kono jooni si tawii no kun janɗoy kun inni, "Yoo, mawɓe, o jiwo mo njombanno mi ɗoo, mi naa sifa o mi faalaa ɗum." Haray ko on ɗum watte. Dewgal ngal ngal firte. So o yahoyo tawi ni, "E, moƴo, on jaaraama. He, batti baaba halfinno on, halfinno mi on." Ɗon haray dewgal ngal ngal continue. O wi kono, "Wala yuzawwiju saghirata illa an ya'murahu al-abu bi inkahiha." Kono o okkitirta jiwun tosokun, kanko wasiyaaɗo on ɗo, halfinaaɗo on, o okkitirta jiwun tosokun, kun o halfina fi okkitirgol, halfina yo danko si fewndike o okkitira, si naa hara baaba on kadi yamirno mo inni kun jiwun, hay si tawi kun fewndoyaaki okkitirgol, si a yi'i wonde ko okkitirgol kon ɗum ɓuri moƴƴude, ya newnana. Si tawi e nder wasiya on o wanno nassu ɗum ɗo, haray en laalay mo waawi waɗde. Kono so wonaa o wii tun jooni, "Ɓe ɓiɓɓe an ɗo mi halfiniima ɓe. Fewndo njombude o, wallu mo o njomba. Fewndo njombeede o, okkitir mo." Ko non o waɗiri wasiya on, ɗon sellataa ka o okkitira jiwoy tosokoy koy tawa koy hellifaaka. "Wa laysa dhawul arhami min al awliya'i." O wi joomiraaɓe enɗanji ɓen, ɓen jeyaaka e waliyaaɓe sonnaajo on. Ɗum ko kaawu makko en, ɓiɓɓe jaaja makko en, e ɓiɓɓe kaawu makko. Ɓee ɗoo ko dhawul arham. Ɓee ɗoo wonaa ɓe waliyaaɓe makko gasayɓe mo okkitirde kañum tun. Ɓe kala enen ko gorol ngol e dewol ngol. Naam, gorol e dewol, ɓe waawi diisondirde ko fii yo alhaaliiji ɗin yo tedduɗe, yo ɗe sende. Kono ko okkitirta tigi tigi, ko woni waliyaaɓe ɓen ko gorol ngol, wonaa dewol ngol. Wal awliya'u min al asabati, wo waliya ɓen ko ka gorol wontiri, ko ton de na ka dewol. O yalti e ngal ɗon dambugal, o naati e dambugal wongal goo. O naati e dewle haɗaare ɗen. Ɓen al ankiha al fasida, awi al ankiha al muharrama. Dewle harmuɗe ɗen, ma dewle haɗaaɗe ɗen. Dewle haɗaaɗe ɗen, ma harmuɗe ɗen hiɗe ɗuuɗi. O jantoto ɗo goɗɗe e majje, fayda, ma fayda ɗe fuu. Al khitbatu ala al khitba. Ƴamugol e hoore mo goɗɗo goo ƴami haa hewti ka okkete. Lutti hakkunde on tigi e okkegol ngol, qaba qawsayni aw adna. Lutti ko kutuni. Goɗɗo rewoya ɗon ka fenêtre naatira to, yiida e jiwo on e yumma muɗum. Awa ɗo, awa haray, fii kala ɗo haray mi anndi, mawɓe ɓen ɗo ɓe fottani fayda, ɓe fottani ɗo jooni lutti ko kutuni kono mi faalaa yawngol ɗo, haray mi faalaa o jiwo mon ndaara. Ko on to iwruɗaa? Chine to mi woni. Ko mi jogii ɗon cargo, mi jogii ɗum ɗo e ɗum ɗo. Allahu akbar. Eyno ɗo haray, ono ɗo 2000 dollars, on ndaara ɗo, ɗum an ɗum piihoy ɗo, ga. Ɓe mbaɗi jiwo a nani. Ko honno wiɗa e ɗum? Mi on anndi ko min gila law ɗum fayda mi faalanoo ka. So, oya, ha? Ustaas en aroya, "Salamu aleykum." Ka ɓe alaa ga. Anndi de, no ngonu. "Salamu aleykum." Ena ɗon, Taybu, ƴawi, inna wela. Naɓani ɓe jullere yaasi ton. Ko e jam. Famani murano. Ɗo daga. Madama hewti ɗon, wolano e mum yeeso ga, o laɓɓina ko fewndo honde woni no dagi, fewndo honde woni dagaki. No jeeya e dewle moƴƴaade, ɗe o janti ɗo ɗen, ashigar, nikahu shigar. Shigar, wattugol sonnaajo e sonnaajo. Ƴettu mo an, mi ƴetta mo ma on. Mo an on dagantaako lan, mo ma on dagantaako. Ma jooni non jonna, wota mi jonna oɗo. Wattite. No toon nikahul muta. Dewgal contrat. Haalda e makko jooni lan jombude o ɗo joom on ɗo, kono noon ko nder hitaande wootere. Hitaande timmi o, 2020, aray min serti dagaaki. Nikahul muhallil. Goɗɗo acciti sonnaajo muɗum tati. O niisiti, o maapike, o aani. Debbo on kadi niisiti, aani. Ɓe faalaama yittugol. Innama ha, kono noon ko be goɗɗo goo jombama koy. Ɓe wonda. Oya wiide goɗɗo enen ɓeyngu an o ɗo, miɗo faala yo ar sabu ɓikkoy koy. Kono ɓe ustaas en ɓe no filti wo dagataako sina tuma goɗɗo goo jombi mo. Jooni noon ko mi faala, ya jommu ɗon, régulon ɗon e nder balɗe ɗiɗi, accitaama. Min jooni haala ko noon min ɗumannori, mi faala ya arrangé na ɗum ɗon. Ɓe yaha ɓe huma dewgal e hoore ɗon, ɓe anndi, jiwo on no anndi, moodi makko accituno mo on no anndi, o ɗo wonɗo mo jombude no anndi, kamɓe mawɓe makko okkitira ɗum kanko jiwo on hino anndi. Ɓe waɗa ɗum, e ɓe eɓɓa on, fuu ɗon, ɓe waɗa ɗum ɗon fii yo o yiltano oya. Nikahul muhallil, Nabi sallallahu alaihi wasallam no maaki, "La'ana Allahu al-muhallila wal muhallala lahu." Allah huɗi o ɗo jombuɗo debbo on fii yo dagitano oya gorko. Allah huɗi on gorko kadi waɗɗo pilan fii yo goɗɗo jombu ɓeyngu mum mo accutuno on fii yo dagitano mo. Walluɗo e wallaaɗo fof ko Allah huɗi. Nokku gollaaɗo maaki o ɗo gorko wonɗo e aransude oya ɗo fii jombugol ɓeyngu makko, wonde makko fii yo dagitano mo, o ɗo o ko sikuliri luɓaandi. No jeyaa e dewle ɗe dagaaki ɗen, jombugol wonɗo e nder edda. Ɗiɗo fof ko en janngoyayɗi gootum gootum. O wii ɗo, "Wala yakhtubu ahadun ala khitbati akhihi." Wota hay gooto jombu, afwan, wota goɗɗo ƴamu e hoore ƴamal siɗɗo makko. Faamaama ɗo akhihi, siɗɗo makko, naawigol Jooni ko hara ko ɓe baaba gooto, maa ko ɓe denɗam, maa ko ɓe remme, naa ɗum ɗo, naa siɗɗo ka enɗam faandaa ɗo, ko siɗɗo ka diina. "Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun." Julɓe ko ɓe siɓɓe. "Al muslimu akhul muslimi la yadhlimuhu wa la yakhdhuluhu." Ko faandaa ɗo ko kala julɗo o nangi ƴamal, o tolnaama, luttii wi'ugol men okkiima, ɓe wi'i mo menen men okkete ɗum ɗon, pas question, lanni fii mum ɗon, naa fii ɗum ɗon wonaa wowleede. Jooni ko lutti ko ñalaande honde, honde faalɗon en waɗi. Ayna jooni ɓay grève ji no woodi ɗum ɗo jooni acca en jonte ɗiɗi. Goɗɗo goo ara non lombo ɗon, ara ƴama. Nelaaɗo maaki wota on tigi ƴamu e hoore ƴamal oo ɗoo. Ɗoo faamaama ɗoo wonde si tawii wonaa julɗo woni e ƴamude jiwo on, haray julɗo no waawi mo ƴamude. Goonga no anndaa debbo julɗo dagaaki ka gorko keefeero ƴamu, njomba mo ka. Kono est-ce que alaa e waɗde? No waɗde. Idan haɗeede hatta waɗde, si tawii goɗɗo goo ɗum ari e waɗugol, si gorko goo no waawoy, hay si ɓe taƴi ñalaande, si tawii on tigi no waawi rewoygol ka fenêtre, waɗa ɗon mbuuɗi bus, fii tun wota o keefeero njombu o debbo julɗo, sabu miilante ko ɓeyɗaa miilaa ko, yo waɗu ɗum ɗon na ella. O wi'i, "Wala yasumu ala sawmihi." Wota o termu e hoore ko oya termi kon. Sawmu no fira piiji tati. Sama yasumu sawmu, al adhaga. Yasumunahum su al adhabi. Ɗon ɗon sawmu, asamahu su al adhab. O memini mo lette musuɗe. On ɗon sawmu ko pratique gol lette e hoore goɗɗo. No toon sawmu, oorugol, accutugol daabeeji ɗin, ɗi yaha ɗaɓɓana hoore majji nguure. Tawa wonaa humugol ɗi dumba ɗi nokku ngootum, addana ɗi ko ɗi ñaama. Laaɗo maaki, "Wa fi sa'imatil ghanami zakatu." No e daabeeji oorooji ɗin zakka. Aksu as-sa'ima al-ma'lufa, al-ma'lufa. Alaf, si tawii ko on tigi addanoyta daabe on ko ñaamata kon, daabe on nokku ngootum, ko an yahata nokkoya ɗum, adda jonna daabe on ka woni ɗon o ñaama, wiyete ma'lufa. Si ko yaa accu daabe on o yaha, kanko o ɗaɓɓana hoore makko ko ñaama, wiyete ko sa'ima. Ɗum ɗon kadi ko sawmu. O faandaaɗo ɗo ko termugol. Ene ko jeelu ɗum ɗo yeeyete ko 100 000 francs. E, ɗum kane lan, a kane lan. 50 000. E, hara yaltaali. A waɗu 80 000. E, ɗon no toowi, mais fewndo yo reeni muraɗi no wayi. A waacce 70 000. On ɗon naɓa artira ɗum wiyete sawmu. On sawmu ɗon, si tawi ɓe yahi, o wi ɗo, wa dhalika idha rakana wa taqaraba. Ko si ɓe ɓattondiri, ɓe fotti, maana. Rakan, rukun, ko argol bako e huunde ma deeƴugol. "Wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar." Ko ɓahondirgol, ko nanondirgol, fottugol fayda. Wa taqaraba. Tarakana, taqaraba ko gootum. Ɓe ɓattondiri jooni lanni, fay lutti tun wi'ugol awa men okki. Si hewtii ɗon, ma jooni lutti oya yalti mbuuɗi ɗin, jonna. Oya kadi o hendo marchandise on. Lutti ɗon, ɓe ani ɓe fotti jooni, on hakke ka 70 000. Awa, awa gasi jooni, awa ɗo client ɗum annaaki, kono gasi. Tu goɗɗo lombo hakko nan, ko jeelɗo wonɗo, jeelɗo yeeyi ɗon ɓe ɗum ɗo. Wallahi ko 70 000 ɓe yoɓi ɗo, kono wallahi muraad ɗin ɗo. Kono ɓay ko ustaas en, anndi kamɓe jannginta en ɗa, alaa konti ɗum anndi. Non, mi yoɓana, mi waɗi 100 000 francs. E, ustaas, jooni aray ɗo, macca hakke. E, jooni min ɗaɓɓane on sifa muɗum tigi tigi. Koto an no mari so, so Allah jaɓi janngo, on ara janngo, mi sodna, mi jonna en goɗɗum. Kono kun ɗo acce mi jonna ɓee ɗo. Dagaaki fii honɗum? Yurisul ghilla wa daghina wal hasad fil qulub. Ɗum ɗo waɗay konnaagu e ngayngu, haasidaagal moolanangal ka ɓerɗe. No waawi so tawi ko piiwu kun alaa fiira, na problème. Kono wi'en jooni ko terrain wonɗo ka bord de la route. Hein? Wonɗo ka bord de la route, ma bord de la mer. Ka hitti. Ɓe nayo ko lieu commercial ɗo, mo heɓi ɗo, aray ko ɗaɓɓete kon fof o heɓi. Goɗɗo ara terma ɗum haa fottida e joom muɗum. Goɗɗo goye mo jogiiɗo haɓɓere pumpuru mbuuɗi, o aroya o yiida ɓe, o inna min mi ɓeydani ɗon, mi waɗi ɗum 200 millions. Kono ko ɓe wi ɗon ko. Min hari ko ɗo min woni ɗaɓɓude. O aya toon, o inna, awa, tigi on hara en halduno ɗo. Kono, jooni hara ɗo mi tawa ɗum, a naki menen bolon ɗo amen fottaali. Ɓiɓɓe ɓe njaɓaali. O anndu e noon jaka, ko goɗɗo ngo lombii ɗon, ɓeydi ko e hoore kanko ko termunoo ko, hendike terrain. Yo sikkude ngun ngayngu ɗon, hii. Ngun ngayngu ɗon neeɓay ɗon dey. Ko ɓurata ngun ɗon ngayngu neeɓude woo, ko ka sonnaajo on ɗaa. Ko arɗo teɓɓiti sonnaajo on e juuɗe, ustaade ngari yeeɓi juuɗe haa lutti wi'gol iyo welo on, o wi'a ɗum fep, wonana innde, o wi'a mo feƴƴa e paradowal. Ene ko woni ko o ɗo mi ƴamuno haa hewti ka mi jombata, ɓe ari ɓe. Ko wiyata ko kaari no jombi ɓeyngu am. O wiyata e mo jombi mo mi ƴamayno on. Ko ɓay mo ɓuri mi mbuuɗi, on jombi ɓeyngu am. Ngun ngayngu ɗon ko ittata ngu wo. Ko ka tuma Allah wi, "Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwana ala sururin mutaqabilin." Ko ɗon tun ngu iwoyta, kono ga on. Naam, l'islam yiɗaa kala ko memminta konnaagu e ngayngu e haasidaaku hakkunde yimɓe communauté on, islam faala ko ɗum few. Jooni noon, si tawi lam yatarakana, goɗɗo holli, no diisondireede taw, lannaaka fotteede. No sella ka goɗɗo ko kadi holla? Hii. Dalil muɗum. Zeynab bint Jahsh mi sikki de, ka ko Zeynab bint Jahsh. Bint Jahsh de, Zeynab bint Jahsh. O ari o tawi Nelaaɗo, o wi, "Nelaaɗo, yimɓe ɗum yalti fiya. Abu Jahal e Abu Sufyan." Abu Sufyan de. Abu Sufyan e Abu Jahal. Ɓee ɗo, ɓe ɗiɗo no ɓe yalti fiya hen, mo ɓe no ƴamude lan fewndo. Anndi ɗo holli wonde kamɓe ɗiɗo ɓe ƴamudude. Ko hombo suɓaniɗaa mi? Laaɗo maaki he Abu Sufyan fa su'uluk, la mala lahu. On ɗon ko miskino, mara fus, mara dépense. Wa amma Abu Jahmi fa rajulun la yada'u al-asa ala nisai. O wi Abu Jaham, o piyay mo fiddi ha. E riwaya on ɗon, ngal piggal ɗon ko piggal sawru tigi. O woodi ko fira goɗɗum goo ton. Kono zahiru on, o wi on ɗon no fiddi, o piyay. O wi ankihi Usamata. O wi he, terto Usama njombe. Ka enen kono wi'ireten. Kono nan ko njombu Usamata yani. Jooni woni tato. Ngam holli wonde no sella, si tawi goɗɗo no holli tun, lannaaka tawa fotteede few, taƴe fes, hayne fof bononda fof fotta jooni ko oɗo okkete. Sellan kadi ka ara, wiya bisimilla. Hein? Tudli dalwa kama addila. Kadi adda, ko bugike carte mum, an kadi buguɗa carte ma kon ton. Hein? Wa kullu yadda'i min hubbi Layla, wa Layla la tuqiru lahum bi dhaka. Ibnu Qasim no jogii ɗo nukta. Abdurrahman ibnu Qasim, o wi kanko ko o yi'i kon, no o faamiri non, harmugol goɗɗo, ƴamugol e hoore ƴamal goɗɗo, ko si ɓe fof hiɓe fota ka diina e ka peewal. O wi, amma neɗɗo mo kelɗaa ka diina, fayda peewal ɗuuɗaa. Tigi on, affaire yette soyaagal ngal no ɗuuɗi e makko, fiimay, wonde yaray, wonde moltanto rewɓe, wonde juula, wonde acca. Sifa on si ƴami, haa wi'aama ko tooli, bisimilla, lutti fayda, awa okkugol ngol. Goɗɗo go neɗɗo julɗo, anndiraaɗo peewal e kulol Allah e jokkugol sunna, on no waawi arde o balloo mo ɗon, o hendoo jiwo on. Kanko Ibnul Qasim o inni ɗum na problème few. Amma noon si tawi ɓe fof ɓe fota daraja, telen ka kulol Allah, ka gandal, ka jogitagol sunna, ka moƴƴugol, ɗon si oya nunnanama, na oya ɓatto few. Karama koɓe goo inni Ibnu Qasim ɗum ɗo o woye. Ɓay tun ko julɗo, hay si tawi ko yette sojo ko julɗo, terten ɗon. Ta arballo ɗamo few, jiwɓe no ɗuuɗi yaha nokku ɗum. La Allah si ndarama, haala Ibnu Qasim kan no jogi maana. Tentini si tawi jiwo on kadi ko jogitiɗo diina. Mawɓe goo, mawɓe jiwɓe goo fayda ɓe njulora e jiwɓe ɓen. Si ɓe anndi jooni oɗo no kelɗi, telen ka jawdi. Hay si tawi ka diina kelɗa, awa ɓe ndaarire kamɓe sengo matière on. Si tawi ko sifa on ɓe faala wernude, ɓe yewti fayda haa ɓe fotti e muɗum. Allah addoy goɗɗo jogitiiɗo diina, kañum kadi no jogii seeɗa. Si ukki kela no waawi hettude jiwo on, tawa jiwo jogitiiɗo sunna yahaali e sifa on, haray ɗon si ko masla on ndaara, haray haqqille no ƴetti wonde yo ballo mo yandi. Yo ballo mo yandi, tawa jiwo tiggiiɗo ma buumiiɗo, jogitiiɗo diina, yahaali ka gorko haylotooɗo waɗa ɗin piiji hulɓiniiɗi wa sifa, ko mi anndi goɗɗum no waɗi nokku goo fewn ɗon no paani ɗon, so ka tawa juulata. Si ɓeyngu makko inni immo juula, o memi, o addi problème, o memi waade nden. Yo donkano ma, ta fello ɗum. Min ko a yetto min mi juulu, min ko no mi faala o mi juulata. Subaka on wonde si tawi welima koye 10 heures, sina ɗum ala. Yahay yaroya ha e 3 heures du matin, ara honkana mo bafanga tan no yennito. Sifan ɗum an debbo jogitiɗo diina, jogiɗo deftere mum nden, anda kañum jindugol, anda fus. Suwa ɗum ɗo, wallahi, si goɗɗo heɓi ke ɗon sortora ɗon, yaha ɗon baara oya, haray ɗum ɗon yalla ala. Wallahu musta'an. O wi, "Wala yajuzu nikahu shigar." O naati e détail dewle sellaɗe. O wi dagaaki dewgal ko wiyete shigar kon, dewgal ɓantugol. Shigar ka haala Arab, mushtaqqun min shagara. Yuqalu shagara al-kalbu idha rafa'a rijlahu liyabula. No bareeru townita koyngal mum ngal fii soofugol ni, o heewi ko bareeru sin soofa, en towna ngol koyngal ni, ndu sarka ka baape. Ɗum wiyete shagara, townugol, ka haala Arab. Kono ko faandaa ɗo, mo o firiɗo, "Wa huwa al-bud'u bil bud'i." Yani ko huyre, coggu huyre. Maana ko farji, lonto farji. Nela sallallahu alaihi wasallam no firi, o wi, "Huwa an yunkiha ar-rajulu mawliyatahu rajulan ala an yunkihahu dhalika ar-rajulu mawliyatahu wala sadaqa baynahuma." Ko worɓe ɗiɗo, oya ƴetta mo gasata okkitirde, okka oya. E sharti yo on ɗon kadi ƴettu mo gasata okkitirde, on okka mo. Tawa teŋe ala. Maana yimɓe ɗiɗo, oɗa no jogii banndiraawo, oɗa kadi no jogii banndiraawo mum. Mo ɓe banndiraawo mum, o gasta jombude banndiraawo makko. Ɓe haalda jooni, an jooni ko watte, jonnan bandira ma, mi jonne bandira am. Hara problème yo muna. Teŋe ala. Wakkilike, no moƴƴi. Min ɗo, min ɗo. Ara, ɓe haalda. Ara, ngoɗo min kadi adda oya. Ɓe wattita. No dagaaki. Ko haaqe sonna ɓen ɗon ɓe woni e bonnude. Ɓay si ko goɗɗo goo arno ƴetti, na non o warta non ƴettira ɗum non tun. Ɗum ɗo dagaaki. Woni non ko ɓiɓɓe ɓen ɓe no wiigol jooni, awa ƴettu ɓiɗɗo an on debbo, mi okke ɓiɗɗo an debbo on, okka ɓiɗɗo ma debbo on. Ma mi okke bandira an, okka mi bandira ma. Mi okke yaaya an, okka mi yaaya ma. No warra o, no warra. Oɗa mo gaabino oɗa. Hay si naa ko jooni, mi okke jiwo an on, an okka mi bandirawo ma on. Mi okke nenan to sokka, an okka mi yaaya ma. Hay si tawi wona no ɓeeɗa jeydiri, no ɓeeɗa jeydiri. Ɗum dagaaki. Amma si tawi teŋe waɗi, si tawi teŋe on waɗi hara na shart, no dagi. Maana jooni no sella kam, mi yaha mi ƴetta bandirawo ma, dewgal hume, mi waɗa ko mi watta kon fof, o wona ka. Ñande goo aɗa yi'a bandirawo am. Esiraaɓe, oɗo banndiraawo mon ɗo, ko wono, ko banndiraawo mon ni? Ii, an kadi ara ƴama. No mi ƴamirno non, ƴama no debbo ƴamirte non, waɗa ko watte kon fof, no dagi. Hay si kadi ko ɓiɗɗo am, a ari mi okkima ɓiɗɗo am on, a waɗani mo haqqeeji makko ɗin fof, a hendike. Wono e haa min kadi mi yi'a ɓiɗɗo ma. Min na miɗo faala o ɓiɗɗo ma ɗo, de o jew ma ɗo. Mi waɗa ko haani waɗde kon fof, okkaami mo no dagi. Mo ɓe men no jogii ɓiɗɗo oya. Mi anndaa si en fottira mo ɓe ko yo jooɗo. Kaa ko honno warreten. Almuhim, kono no dagi. Kono naa yo wi, "A, mi okkete ɓiɗɗo an on, kono non ko sa okkay lan ɓiɗɗo ma on." Nde ɗon hay so tawi sadaku waɗi, e jooni si tawi min miɗo faala ɓiɗɗo ma on, ɓuri fayda ko faalɗa ɓiɗɗo an on, mi hoynay an on, haray alaa problème telen non. O gasa mi ɗuyta hay haqqeeji ɓiɗɗo an on, fii tun no mi hendora ɓiɗɗo ma. Dagaaki here. Woni e dewgal fawangal e sharti, on sharti ɗon no bonnude haqqeeji goɗɗo. Kono si tawi ko no wiirɗen ɗa non, haray ella alaa e muɗum. Dalil mum on, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ani shigari. Nelaaɗo haɗi ngal dewgal ɗon. O maaki e hadis goɗɗo goo, "La shigara fil islami." E nder l'islam on, ngal dewgal ɗo alaa, shigar alaa few. Wattugol rewɓe, ƴettoɗa, mi ƴetta oɗa, oye, ɗum dagaaki few. O wi, "Wala nikaha bi gayri sadaqin." Dewgal kadi alaa sellungal si teŋe alaa fey. Njombugol debbo tawa ɓe wowlaali fii teŋe fes, ɓe anniyaaki kadi waggol teŋe few. Dagaaki. Si tawi ɓe humii dewgal ngal, ɓe wowlaali fii teŋe, assalam me lew. O yahi non o wondoyi e jiwo on. O watti mo e suudu. Anndaama jaka ko dewgal ngal humetee, fii teŋe wowlaaka. Hay fus. Honno wattee? Si tawiino ko ado o wattugol mo e suudu annduɗen ɗum, en jattayno jiwo on, firten dewgal ngal fes. Biduni talaqin. Ko attugol tun jiwo, na wi accutu, accutu alaa ton. Ɓe jogitaaki. Jooni non o wattii mo e suudu, ko ɓuuɓataano ko yoolike, honno watten? Ɗo, laha maharul misli. Ɗo ko yo jonnu mo teŋe. Beru embere on sonnaajo ɗon ko haani teŋeede ko yo jonnu mo on teŋe ɗon. Dewgal ngal continue. Yarli no sella ka jiwo on wi'a muññike teŋe. No yeddondira, ii, ko selli kon, si o wi'i o muññike. Ella alaa. Kono no foti hara toɗɗaama, o inna jooni, "A, mi waɗay teŋe on 500 000." Jiwo inna gasi, "Mi okkiima. On teŋe mo wiɗa non 500 000, mi okkiima ma." Ɓe huma dewgal e hoore ɗum. "A, ko 500 000 suka on wanno o kono, jiwo on okkitiimo ɗi." Ɗon haray hino sella. No sella humugol dewgal hara teŋe on toɗɗaaka. Kono fii makko wowle, inna ha, si Allah jaɓi, min waɗanay mo ɗo teŋe. Ko jelu, a, min alaa e happude, kono no mi waɗanay mo teŋe si Allah jaɓi. Nani? Ɗon no dago. Hara happaaka. La jinsan wala naw'an wala kamman wala no dagi. Ɗo no jiwo on no jogii haqqe salagol mbalndi few, o inna ko wiɗa kon teŋe on, mi nani a wowli fii teŋe, kono a innaali ko honno. Ɗo non, mi annday ko honɗum on teŋe an on taw si haaju feƴƴa. Mo jogii haqqe. Naam. Teŋe on en wi happaaka ko ɓuri fanɗude kon. En jannguno to ɓe wi ko rubu dinar, kono hay ɗum dalil alaa e muɗum few. Ko haalda fotta o tawi jiwo on e mawɓe mum ɓen no weltori ɗum ɗon yo wonu teŋe jiwo on. Alhamdulillahi rabbil alamina no jaɓini. Wala nikahu al mut'ati, yani wala yajuz nikahu al mut'ati. Dewgal ko wiyetee mut'a, ko mut'a ko dakumitagol. Dewgal dakumitagol kadi dagaaki. O firi ɗum ɗo, o wi, "Wa huwa nikahu ila ajalin", ɗum ko dewgal waɗanangal happu. E dewgal haa Ñalaande kaari. Dewgal fii lebbi 3. Dewgal fii hitaande wootere. Dewgal fii duuɓi 5. Dagaaki. Si tawii feññinaama, gorko on feññini, inni mi jombay o jiwo mon ɗo, kono non ko e nder lebbi 6 mi accita mo. Ɗum ɗo no harmi few. Woni o waɗi teŋe, woni ko mawɓe ɓen okki, teŋe waɗa, ɗum ɗo no harmi. Fii kala Shi'a ɓen kamɓe ɓe inni ɗum ɗo no dagi, bal kamɓe ɓe wi ngal ɗo dewgal no ɓuri moƴƴude e dewle ɗen fow, bal hiɓe inni mo gomɗina ɗum, haray na o julɗo. Ya akhi, ɗum ɗo ara, jomba jiwo e nder yontere. Hiɗa ɗo e nder yontere, ya ari ɗo service, ya ari ɗo e haaju, e nder yontere a wonay ɗo, jomba ɗon goɗɗo, haldon ko nder yontere, immoɗa yaha accaa mo ɗo. No gasa accida mo reedu. No gasa ɓe annda ka yarata aduna, haa hannde on ko ɗon yiiduɗon. Ay hayati hayawaniyatin hadihi. Ko ɗum ɗo ko ngurdam mummunteeji. Dagino ka fuɗɗoode l'islam. Yahi haa e tan harmina. Dagintinna kadi seeɗa ni, harmintinna ñande Khaybara haa pooma. Ko hawni kon ko Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, kanko tigi filli on hadis wonde nikahul muta e ɗum harminaama haa pooma. Kono ɓay ɗon ko mettugol njuuri, on non fii ko Ali filli ɗum ɗon ƴettataake. Wallahul musta'an. Dagaaki ngal dewgal ɗo few. Jooni non ɓe inni, an nikahu bi niyyati talaq. Jombugol, hara kono kanko wonɗo e jombude on, himo waɗi ka ɓernde makko, ko woni e jombude o jiwo ɗo, si ɓe wondi ɗo hitaande, o accitay mo. Innen goɗɗo yahi wano Europe, fala wonugol ɗon duuɓi 2. O yahi haa o tawi he kelle fii heƴata e jiifa. O tawa o inna jooni fii ta o yano e ko boni jooni yo jombu ɗo yandi. Kono ka ɓernde makko hara o wolnaali ɗum non jiwo on, o wolnaali ɗum waliyaaɓe ɓen. O wi'a jooni kanko ko faala, mo faala ɗo jiwo ko on jomba. Kono ka ɓernde makko mo anni wonde si duuɓi ɗiɗi timmi, o accitay mo. O accitay makko ga, haray contrat makko gasi to o arta, o accay mo ɗon, ɓe serta. Mo anni ɗum. Kono o wowlaali, o ƴama, ɓe okka mo. O jomba. Ngal dewgal no selli ka ngal sellaani. Woɓɓe inni ngal ɗo e ngal ɗa ko gooto. Na gooto. Fii honɗum? No waawi jooni o anni yo wonde ko duuɓi 2 wondata e makko. O accita mo. O jomba mo, o yi'a jikkuuji moƴƴuɗi e makko, o yi'a neediiji, o yi'a ko makko ina oo ɗoo ko mayde nden. Oo ɗoo mi accirta oo ɗoo few. No waawi ka waawata. Woɓɓe waɗiino koy. Ko ɗum waɗi haray oo ɗoo, ngal ɗoo e ngal to no setti. Kono no harmani mo o waɗugol ɗum. Hay so en wii dewgal ngal no selli, kono no harmi. Fii honɗum? Ko janfa. Ɓay so wolnani ɓe ɗum, ɓe jaɓataa nokkugol mo koy. So o yetno ko ɓe jooni, "Ah, miɗo faalaa jombude ɓe, kono ko nder duuɓi 2 pet." Ɓe non, "Awa, on accana men hakke. Menen ko men faalaa jomboowo oo ɗoo, hara ko mayde nden sendata men." Idan o janfike, madama o janfike, haray dagaaki. Ene, ɗo no juuti haa no ndasa nder ka ko ɗum. Waɗani. Falyatawaqqaf huna, darɗe mon ɗo, torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah okkor en dewle hara ko laaɓuɗe dagiiɗe waɗaade barke. Amin. En torki Allah sukaaɓe fewndiiɓe resugol ɓe, resaali ɓe, yo Allah okkor ɓe dewle moƴƴuɗe. Amin. Moƴƴuɗe. Jiwɓe fewndiiɓe reseede ɓen, yo Allah okkor ɓe moodibooɓe moƴƴuɓe hulayɓe Allah. Amin. Resuɓe ɓen e resaaɓe ɓen, yo Allah tabintin dewle ɗen waɗa barke e majje. Yo Allah wurnan en zurriyaaji men ɗin waɗa barke e muɗum. Yo Allah faamin en diina kan faamu selluɗo, o arsika en kadi gollitirgol ko faamuɗen kon. O jaɓana en kadi ko woni e rewde kon fof. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihil amin. Ani waɗugol ɓe rajmu ka, waɗugol ɓe. Woɗɗo inni wo, o nani goɗɗo no inna wo ka Alqur'aana alaa ko wiyetee ko rajmu. Wo rajmu on, ñaawoore rajmu, bi maana gorko e debbo, hara ko gorko on ko jombuɗo, ma o jombiino, debbo on ko jombaaɗo, ma o jombanooma, ɓe waɗi zina, tabiti imma ɓe qirritagol, ma seedeɓe nayo seeditike. Lislaamu ko inni ko yo ɓe waɗe rajmu. Rajmu on ko asugol ngayka haa fewndo keeci. On tigi unto nder ɗon, o bugee ɗon kaaƴe haa o maaya. Goɗɗo wi'i wo, ɗum alaa ka Alqur'aana. Tawi so tawi alaa ka Alqur'aana, no ka sunna, en gollira ka en gollirta? Gollira. Tawi yalli haray ko ko woni ka Alqur'aana kon tun, ko ɗum tun gollirte, ko woni ka sunna kon en gollirta? Si tawi en gollirta sunna on, ko honto cippuɗen haa e juulɗen fana darɗe nayi, alansara darɗe nayi, suuɗɗen jannde nden, futuro juulɗen darɗe tati, feññinɗen darɗe ɗi arane ɗen, suuɗɗen e sakkitiinde nden, wa halumma jarra. Ko honto cippuɗen annduɗen wonde suumayee ko e nduu ɗoo lewru, ɗo fuɗɗoto, ko ɗo hattata? E golleeji luttuɗi fof, ko honto ɗum woni ka Alqur'aan? Détail mum o alaa toon. Te ka Alqur'aan ɗum no winndaa. Monta binndol ngol ñaawoore nden lutti. Allah o daali ka deftere makko, "Ash-shaykhu wash-shaykhatu idha zanaya farjumuhuma albatta nakalan min Allah." O aaya ko cippinooɗo ka Alqur'aan, konngol ngol monta ñaawoore nden lutti. Dalil mum on, Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam, ɓaawo Ma'iz ari, radiyallahu anhu, o wi, "Nelaaɗo, laɓɓinan mi waɗi zina." Taban, Nelaaɗo ɓuri en annde Alqur'aan. Nelaaɗo ɓuri en annde Alqur'aana ka. O wi, "Laɓɓinan." Nelaaɗo hucci, haa no anndirɗen non. Haa ka ɓay tabiti few. Nelaaɗo waɗana mo rajmu. O wanno mo rajmu. Al-Ghamidiyya, sonnaajo on arnooɗo on wi'i, "Nelaaɗo, mi waɗi zina, laɓɓinan, wota yiltan non no yiltinoɗaa Ma'iz non." O wi'i, "Ɓay ko a sowiiɗo, hootu haa jibina." O jibini, o arti, o wi'i, "Nelaaɗo, mi jibini hino boobo on. Waɗu non ko Allah wi'i kon e hoore am." O wi'i, "Yaw muynina mo haa entaa mo." O muyni mo haa o enti mo, o addi mo, tawi mo jogii kuntum bireedi, himo ƴakka, kanko boobo on. Nelaaɗo yamiri yo waɗe rajmu. E ay hadis Unais, goɗɗo goo suka no gollana mo. On suka golloowo njaati ɓeyngu makko, waɗi zina kañum e ɓeyngu makko. O nangi ɓe. O lanndi ko honɗum o watta o golloowo makko waddude zina e ɓeyngu makko. Yimɓe goo inni ko yaa ittin mo dammi 100. On tumaati ben suka on ari. Inni, "Ha, min mi annda, mi waawataa ittude, mi alaa dammi 100 ko ittete. Jooni non, mi faala mi yaha mi lanndoo Nelaaɗo ɗum ɗoo, nani?" O tami juuɗe, hawtani Nelaaɗo. O wi, kanko e gorko on, mo ɓeyngu muɗum jeenaa on, ɓe sifani Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki, "O ɓiɗɗo ma an, waɗɗo zina on, ko fawi mo ko haddu, wonaa ittugol mbuuɗi dey." Ɗa Allah gorko, suka on hen nan jombuɗo, on non ko piyegol loyru 100. Nelaaɗo maaki, "Ughdu ya Unais ila imra'ati hadha, idha i'tarafat farjumha." Unais, daw yaha ka ɓeyngu o. Lanndoɗaa mo ko o wowli, o waddi zina kanko e gorko gollanoowo moodi makko on. Si tawi o wirti ko woni ko goonga, waɗa mo rajmu. Idan rajmu on ari ɗum ɗo ko mutawatir. Hadisaaji mum ɗi mutadafira. Ko yeddi ɗum ko yoga e khawarij. Ɓe tawata konnguli muɗum ƴettataake few. E ba'dul kuttabil mu'asirin, e yoga e woɓɓe fewndo ɗo haɓɓitiiɓe ko be portoɓe weltano en. Ko haɓɓitiiɓe diinaaji ɗin fof ko diina woota. Ɓay no wi'eede, lislaamu o, lislaamu no yoori, no satti, no ko criminel yaagal ƴettugol goɗɗo, piya mo kaaƴe haa o maaya, waɗugol goɗɗo kaafa, waɗugol ɗum ɗo e huduuji ɗin. Jooni noon, yoga e winndooɓe, wiyooɓe ko mufakkirina, ko miijantooɓe lislaam, ɓe wi'i, "Aa, ɗum ɗon, he, ɗum alaa ka Alqur'aan." Tawi si alaa ka Alqur'aan, no ka sunna, naa yo gollitire. Wallahul musta'an. Ɗin jogagol ɗin ideeji no hulɓini haa feƴƴiti. Yo wonu, an a gollitirta. Kono tawi yeddu ñaawoore Allah nde. O ko suka kañum jiwo, baaba en makko inni tawta kanko baaba en suka on. Kono nde o wakkili haa o jombi jiwo. Ɓe wondi, ɓe jiidodi. Kono baaba makko kanko suka on haa jooni wo o tawta. Hono ñaawre ngal dewgal? Ngal selli. Ngal selli ken. O woni tun ko ɓuri moƴƴude e on tigi to hara mo faamodiri e mawɓe makko ɓen. Kono noon na laysa bi darura, wona e shartiji sellugol dewgal, yo taw haa ɓen ko ɓi halal, ɓe dewgal ngal no selli, alhamdulillahi rabbil alamin. Yo eto haa ɓen makko weltanomo. O ko goɗɗo ƴami jiwo o okka dewgal ngal huma ngal du'a. Kono peera waɗaali. E nder ɗum, ɓe heɓoy ɓe mettondiri, kanko e jiwo on, o wi o acciti. O acciti mo woni, kadi yewtoya toon haa inna jooni ko ɓe moƴƴintinno. Yalli ɓe humita e dewgal, ka dewgal ngala no marsude haa jooni. Ɓe humita e dewgal. Ka o wi no acciti ɗon, goɗɗo no waawno wi'ugol ɗon e ɗon, awa min mi jombi. So edda ala, donc ɗum al ba'ina baynatu sughra. Bayna sughra, si tawi ko debbo ƴettaaɗo, mo yiidaali e moodi mum e ndaɗɗudi. Si moodi makko accitii mo, nde wootere, woni bayna sughra, ɓe ɗon Allah wi, "Fama lakum alayhi min iddatin ta'taddunaha." Edda alaa few. Si o artiray mo, hay so o wi tun o accitii mo ɗon, innama kadi yo moƴƴintine ɗon hara ɓe iwaali ka ɓe jooɗii ɗon, ko bee dewgal ngal humitee. O waɗi edda alaa. Ko ɓe humti dewgal ngal, teŋe mo wanno, on no waawi wontude kadi fahin, ɓay ɓe yiidaali e ndaɗɗudi. Qur'aana janngingol nde ka deftere nde. O woni si tawi Alqur'aan no yoni ko waɗee teŋe. Naam, e konngol Imam Ahmad e Imam Shafi'i no sella deftere Alqur'aanaare nden. Maalikiyankooɓe ɓen kamɓe inni ko bee huunde hara ko nde jawdi, hara ko huunde wonde jawdi, wiyeteende jawdi. Si tawi nden Alqur'aanaare si nde yeeyaama, nde heɓay rubu dinar, maanaa nde heɓay wano 400 000. Ka Maalikiyankooɓe hara no dagii, kono si tawi naa ɗum hara ka Maalikiyankooɓe ɓen kamɓe ɗum dagaaki. Ka Abu Hanifa kan ɗum non dagaaki, ɓay Abu Hanifa kan ɓe wi ko dinar. Ɗum ko telen 1 million 600. Donc si ka haray kaamil on, si na hara ko kaŋŋe waɗa nder ton moƴƴinira, timmataa ɗum. Wala kulli no dagii. No dagii si tawi jiwo e mawɓe mum ɓen, ɓe wi men newni yo teŋe ɓiɗɗo amen on wonu Alqur'aanaare. No dagii. Ko gorko fahin e sonnaajo ɓe jombidiri, ɓe jiidodi ɓiɓɓe buy. Tawi noon tawi ɓe pottal ɗuuɗa hakkunde maɓɓe, sonnaajo on torti hoore muɗum, kono gorko wi jonnitata. Ɓe yahi noon e nder lebbi, yimɓe tarbondirde e ɗum. Debbo on wi ko be hetta hoore muɗum, wonata ɗon hannde kadi. Gorko on wi kañum kadi wakkilaaki. Ko on woni ñaawde Islam e ɗum ɗo. Ɗo ko ɓe feƴƴu ka laamu. Ko haani kon, gorko, si tawi ɓeyngu makko wi'i faalaaka ɓe wondu few, o tawi ɗo na sama kara ni, ko soobee ni. Haana kaggugol mo ɗo jogoo mo inna forcé ko be wonde. Sabu o sonnaajo Thabit ibn Qais, ɓaawo o ndaari, o tawi moodi makko mettitii mo, o yahi ka Nelaaɗo, o wi, "Nelaaɗo, moodi an o mi añiraa mo fii diina few, wonaa fii jikku kadi. Kono mi yiɗaa wonde dulluɗo, mo jontitaa haqqeeji. Mi tortike hoore am." Laaɗo maaki, "A jonnitay mo teŋe ko teŋino maa kon jardin on?" O wi, "Hii." Laaɗo maaki, "Oya jaɓu jardin on, accitaa mo." Thabit o wi, "He, Nelaaɗo, min miɗo yiɗi mo. Si tawi min mi mettii mo, kono kanko o mettitaa lan. Jeejana." Nelaaɗo jeeji mo. O wi, "A jeejay ka a yamiray?" O wi, "Mi jeejay de, ko jeejugol." O wi, "Mi wakkilaaki." Nelaaɗo maaki, "Oya, iqbal hadiqa wa talliqha tatliqa." Hettu jardin mo teŋinoɗaa mo, accitaa mo. Ngam wiigol mi accitataa few. Oya kañum kadi mi hootataa few. Ɓe ŋatoo ɗon, ɓe wona ɗon, debbo wona ɗon, dumunne, lorroo. Ɗum ɗon dagaaki few. Jooni noon ɓay haray si hewtirii noon, haray ko yimɓe, si musidal ngal waawi gaynugol, awa, si naa ɗum haray ko laamu ngun haani daranaade ɗum. Kono laamu ngun kadi ɓe darantaako so tawii kaydi mariage alaa. Ko heewi kon enen, dewle ɗen ko dewle diina wona e waɗireede, yaata ka juulirde tun, yaataake e ka laamu kaydi ƴette. Laamu ngun ɓe inna menen ɓay kaydi mariage alaa, men anndaa fii muɗum. Wallahu mustaan. E woɓɓe goo kadi accite sonnaaɓe muɗum, sonnaajo o ina yaltata, mi wakkilike jooni, yen sertu. Kono noon ɗo mi iwata ɗo, ko ɗo mi jiidi, mi iwata ɗo few. Ɗo woni e nokkeeli goo. Naam, si o waawi wonde ɗon. Kono noon yo anndu ko gorko janano, debbo janano. Kono taw si ɗum no waawi wonirde ɗon tun duumo ɗon hara woɗa wottaali. Ha, hara ne metti fi. Almuhim si debbo on wontii ɗon, edda on timmi, debbo on alaa haqqe e hoore gorko on fii dépense, wonaa fii ka wona, wonaa fii ko ñawndora, wonaa fii koltu, wonaa hay fus. Ko hakkunde gorko janano, debbo janano. Ɓiɓɓe ɓen noon, si tawii ɓe jiidodii, ɓiɓɓe ɓen dépense, ɓiɓɓe ɓen ko gorko on fawi, baabiraawo on, woni hiɓe wondi ɗon, woni o yalti o yaade e ɓiɓɓe ɓen. Tawi.